Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mone ruɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide moɗon oɗo subaka talata hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe ñagama duwaw yuppo e Sénégal yuppo e aduna foof ha oɗo mboros wawa rumtade men ɗum noon no subaka fo ko badimon debbo Aissata Diagne wonde e banum gorko sehil mum bisimilla Mamadou. Mbari mba Aissata Ndiaye a salmitama a salminama e subaka he a ñaganama Allah moƴƴere ben namdo tan mbara fine dow jaam eyyi machallah yetteral woni namdal gadanal tawa fine dow jaam kadi feeñi machallah mbara fine dow jaam tan ko yettere Allah goɗɗum ɗum noon ko habrudem tan machallah hankkadi Sénégal leppiɗe no mbirunumami ni ndungu jokkodiri hanki joni hunare waali ko tobde ha weeti bosi yaaɓen hoto ko ƴerede ko taari ɗum te guese ɗe ko on banggue keeɗi joni noon hay somi yahani noon sohli gay joyyi c'est à dire yimɓe joyo selluɓe sosoɓe ɗiɗo ƴagguɓe jaaja ko goto e kulibelnajo goto e dede ko goto voilà e ɓen ɗon tan yimɓe ganduɗa ɓe camcam goto tawi ko ƴagguɓe tan wawɓe jalo wadde to woppuɗo cat ɗo kimo ɗo e balɗe joyyi ƴewana kam ɓen sa heeɓi bisimilla sa heeɓani ganda lawol dari a heɓat Amadou joni ɓe mbaɗa manifeste so Allah jaaɓi alfinama mission noon ko salmitadema ko juuradema kadi e weltanadema salminde dendagal yeeɓiyankoɓe men ɓen gamata salminde kala subaka e yettude e jarnude ɓe ganduɗa nana gacci hajuji hammuji kala ne kuccite men e kala subaka gam yidde humpitade tawno Aissata ala ko ɓuuri welde humpitade ɓuuri bonde aduna foof ko humpede kono ɗum ko wiide bandiraɓeɓe en calminiɓe en juurimamaɓe en jettiɓe kadi en jarniɓe salminde dendagal windere nde kala e mbari kuftodinde ɗin mbiyaɓe bisimilla mabɓe kono kadi eɗen mbiyaɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande ene jeeya ko ɓuuri tengtude ne wayno ko haala alhaali Moustapha Cissé Lo ɗum ɗon noon jayde ɗi kadi garti hande e subaka he gam haalde holko hesɗi hen kono kadi won toɓɓe goɗɗe kese ine tawte e nder jayndeji leydi men Sénégal kala e kuuɓal vox populi uddete damal ko noon tigui nde noon jayde wi ko gomu tambigu kala ko fate banggue gueɗe needi oɗo landa APR woni Alliance pour la République ne wayno de ɓami pellital ɗum ɗon de ne wayno ha joni ko yaltinde mo ganduɗa o ko hono biyeteɗo Moustapha Cissé Lo e landa APR ɗum laatima hanki ɗum ko caggal nde Abdoulaye Badji Oumar Gueye Abdou Mbow Awa Gueye wondude mo ganduɗa ko Abdoulaye Daouda Diallo Abdourahmane Ndiaye e Benoît Sambou kañumen tigui o saha hanki en jooɗi gam tigui miijade e gam yidde yaltinde mo ganduɗa o ko El Pistolero noɓe noddirtamo woni biyeteɗo Moustapha Cissé Lo ɗum ɗon de laatima o ittama saabi noon jayde wi ɓe datanimo tigui hono ngal ɗon kural ngal ɓe joopimo o saha hande noon o natti kay wonde tergal e nder landa Alliance pour la République e kan haala ha joni toon to assemblée nationale wonɓe toon ɓeɗe jonnani konngol mo ganduɗa o ko Moustapha Cissé Lo ne wayno suuti gam kay fannude ɗum e ƴettoje e ƴaggude fewde kay e dendagal ɓiɓɓe leydi ndi ha tengti noon e waɗoɓe dawrugol ɓe goɗɗum ko tawate jayde ko palanteji goɗɗi mboros Covid 19 temedere capanɗe tato e jeetato kañumen goni heddiɓe e rafi o capanɗe nayo e nayo o saha hande nanayi ka grave capanɗe jeeɗiɗo e jeetato woni kay ko keeɓi ɗum ko limore hankinde jayde arti subaki he goɗɗum ko yewti koye mboros Covid 19 caggal nde o memodiri e joguiɗo e mboros coronavirus Alioune Sarr mo ganduɗa kam tigui woni jagorɗo tambiɗo kala ko fate banggue yaaha garta e weeyo hani e tourisme kañum de o saha hande waɗama ko wiyete ko en 14 ko jayde las addi nden ɗon jayde arti koye alhaali ko yewti ko e Cissé Lo Moustapha jayde wiide ko caggal nde o yaltina e wallanda APR ɗum ɗon de hani omo joopa hande ko yewti ko eko wiyete e plainte woni tan gullitoyali toon to laamu ko tolni e ɗiɗi saabi noon jayde wi ko Cissé Lo de o saha hande fuɗɗima ne wayno junnitade junnitagol kulɓinigol woɗɓe cuuti konngudi Moussa Diaw kañum de ko enseignant chercheur toon to université manam politique toon to IGB tawate ko toon to Saint Louis so wiide makko de ne wayno oɗo landa APR de o ala ko wiyete ko ha joni miijo kono kadi o wona landa poɗɗo ñembede sababu noon ko yimɓeɓe wonɓe hen mbaɗat tan koko beela Ibrahima Seck mo ganduɗa kam tigui ardi hono gomo wiyetego forum justiciable suuti konngudi so wiide wonde oɗo de jaltinɗo oɗo audio to Moustapha Cissé Lo ƴettoto woni hoore muɗum
muɗum foti de ko yilede yite ko noon kadi e fawe jungo jayde l'observateur jayde groupe Futurs Médias ko hen tigui arti ndewiide ko jaadigal walla mbiyen jokkodiral hakkude omo ganduɗa ko patron de l'APR woni hoorejo Macky Sall kono kadi omo ganduɗa ko mo yadanno woni ex lieutenant makko omo ganduɗa ko woni Cissé Lo jayde ndewi noon ko Macky Sall e Cissé Lo o saha hande de ko ligne de fiel yidde wi tan o saha hande de ceerago mabɓe laaɓi ceer saabi noon jayde arti e on ɗon tariha on ɗon couple manam tan ɓen ɗon tigui yadannoɓe to banggue dawrugol ceeri e oɗo saha hande ɗum ɗon noon yimɓe heeɓe cuuti hen konngudi gam settade gonka mabɓe hani to umma ha ɗo ɓe jaari e ñalawma hande o enquête goɗɗo ko yewti ko e mayde Ibrahima Touré mo ganduɗa kay kam tumano yinnode wujjude oto mo ganduɗa ko hono gardiɗo taysingo woni Oumou Sène ɗum ɗon noon kanko Oumou Sène ni hanki e kuccam makko e loskoɓeɓe o suuti konngudi fewde kay on ɗon jinnoɗo wujjude oto makko so wiide makko de ene wayno e yesso enquêteur ɗi woni e loskoɓeɓe on ɗon de holliti wonde koko nela tawi neli ɗum ko funeɓe ɗiɗo wonɓe toon to Kër Massar so tawi o saktani inde mabɓe de kono nde kadi babiraɗo on ɗon baraɗo woni biyeteɗo Ibrahima Touré bammude holli wonde ha joni kañum de yonnani gonka mo ganduɗa ko biyeteɗo Oumou Sène konngudi mabɓe jaaƴine tawi e nder jayde l'observateur jayde enquête koloski nden ɗon jayde subaka hande o ari ko e dawrugol ɗum ɗon noon ko momtugol hono poste premier ministre ɗo e leydi meɗen Sénégal jayde wi tan de oɗo saha hande ko reveur mo ganduɗa o kay koto banggue médaille ende sifo yimɓe woɓe cuuti hen konngudi ɗum ɗon noon ɓe kolliti wonde de labti ceer momtugol oɗon poste premier ministre addi caɗele no fewi ɗum ɗon noon laɓɓini ɗum ko oɗo boros covid 19 saabi noon jayde wi ko laamu ngu ha hande ene yiilo tan fene hono fallantere ɗo yaltiri kono biyeteɗo Théodore Chérif Monteil ko sarɗiyanke toon to assemblée nationale holliti wonde de ko woni e yaade oɗo saaha e leydi ndi ko ɗum désordre absolu konngudi makko deftuɗen kono ɗum ko noon biyeteɗo Moubarak Lo suuti konngudi so wiide wonde de siftinde bandiraɓe e saaha Abdou Diouf oɗon poste premier ministre ittanoma kono tan de wonko lomtina ɗon ko wiyete secrétaire du conseil des ministres jayde quotidien le quotidien kono noon tigui nden ɗon jayde kañum ne ari koyo boros coronavirus e laygol muɗum kala e mbadi kuftudinde jayde wiide o saaha hande ko forte fièvre à Dakar Ouest manam tan de ko rafi o ene jogui tigui hono damal muɗum mawgal ngal natiri kono noon hetti koto banggue Dakar hirnague o tigui manam tan e on ɗon diwan ko tolni walla ko ɓuuri ujunere temedere ka kañum woni ko lombi hakkude Yoff Ngor Almadi e toon to Wakam ene tawi e hello ɗiɗi e jayde witede quotidien le quotidien goɗɗum ko tawate hen ko konngudi gouverneur de Tambacounda Omar Mamadou Baldé jafoɗon holliti wonde de o rentini ɓeɓe ganduɗa ɓe ko dartoriɓe wadde gueɗe kantoriɗe so jomumen ene jiiɗi jokkude gurdam ha kay wena ɗumen yo tara on diwan mo Tambacounda saabu konin koɓe nana padiɓe e tawi kadi ko koyɗe dariɗe e leydi to Soleil ko windi hande nden ɗon jayde ari koko yewti ko e modification de la loi finance initiale manam tan de omo ganduɗa ko haaliss mo leydi men Sénégal foti gollorade e nde hitande pamin tan de on ɗon loi yurnitama tigui e photo Abdoulaye Daouda Diallo jagoɗo tambiɗo gueɗe finance on ɗon ɗum ɗon ko yidde wi tan de ko wotno ko e darde hitande nde kañum de o saha hande yurnitama kono kadi membitama on budget de o saha hande arti e milliard uji e ujunnaje 3 milliards pawɗi temedere e capanɗe nayyi e nayyi woni tan 3144 milliards ko preje meɗen CFA goɗɗum kadi ko tawate hen ina wayno de ko yewti ko e guittogol Moustapha Cissé Lo e to banggue landa APR ɗum latima hanki jayde libération nden ɗon jayde ari koye fanno goɗɗo ko trafic de drogue dur no jayde wiri ko toon to Gueule Tapée docteur mo ganduɗa o de wiyete ko docteur Fall kañum de hollitama wonde ko jeeyannoɗo on ɗon cocaïne tawi noon o yeeyanno ɗum tigui koye nder cabinet makko dentaire manam tan de nokku ɗo wonno omo safra ɗo ko ɗon tigui o jaɓɓoto ɓen ɗon clieneɓe tawi noon ko intortoɓe gaari ko safrade tawi noon addi ɗumen ko sodde on ɗon drogue sûreté urbaine de Dakar kañum de ene wayno nanggue makko ko tolni e sappo e tati boulet woni tan morle ɗe ganduɗa ɗe kay ko cocaïne kono kadi e sappo e goho goɗɗe ko wiyete kepas ɗum ɗon noon koto banggue héroïne ko hinde cocaïne wiyete noon ɗum ɗon noon ko caggal nde ɓe goni kay e yilade walla mbiyen ni ha joni lincide e bagasuji makko goɗɗo kadi jaguiraɗo ɗon ko neɗɗo garnoɗo tigui wadde consulté manam ƴewde ɓandu muɗum kañumne kadi tawa ko tolni e ha joni ko wiyete keppaji ɗiɗi ɗum ɗon ne kadi tawa e poche muɗum so tawi noon ko namdal hawnima no fewi jayde stade uddata damal ko ɗon tigui jayde nden ɗon tigui kewɗen uddirde oɗo subaka hande nde ari koye ndewi tan ko fol statut de Liverpool manam tan de ko limorde ganduɗa nde de sa woniri ɗo hande limde sa renaki de a tampat tigui yidde wi tan ko guila 2017 hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e jeeɗiɗi oɗon club les Reds waɗi gueɗe mantiniɗi ɗum ɗon guila nden de ha joni ko défaite aji manam tan ɓe piya ko laabi jeetati e nder temedere
temedere e jeenayi match so tawi noon aɗa yedondiraɓe e rival mabɓe woni nawliɓe ɓen ɗon Manchester City ɓen ɗon de kañumen e nde ɗo hitande tan piyama ko tolni e laabi jeenayi wadde Liverpool ene daɗiɓe ɗo woɗɗi ɗum ɗon noon ɓe garti e Liverpool fiya kadi toon to dimral muɗum biyetegal Anfield ɗum wonno wayni wadde guila hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi hawruno koye lewru octobre toon to mo ganduɗa ko woni Angleterre ha joni Manchester City e mercato woni coggu e jeeygo jour uji o saaha hande de Gorgiola wi tan ko ɓiɗɗo Sénégal najo hono Kalidou Koulibaly so wona ɗum mi yiiɗa hay goto goɗɗum ko tawate ko toon to Espagne ɗum ɗon de ko gam ha joni foddemo walla ɓurdemo biyeteɗo Xavi Hernandez ko Lionel Messi kalten haala muɗum gam ɓurtademo to banggue passe décisive woni record on ɗon Lionel Messi de ne heddora seeɗa tan gam tigui dattade on ɗon légende mbo leydi Espagne e toon to mbo FC Barcelone woni e Catalunya ina wayni ko ɗum ɗo wonno ko tonguno ɗen e kelle gadande e rowiɗo men jeyande jeewo subaka noon tigui Amadou mataw koka en koko watti safrude ñiiƴe hunde hawni en tout cas docteur en tout cas so tawi docteur woni jeeyowo cocaine alay sago soodo manam saftoɓe gonata ko soodoɓe ɗum ko soodoɓe tigi won awnaki ɗum tigi Amadou wadde en garate eɓɓore wonde woni banggal meɗen fait divers gaɗoreɗen nen Amadou e ko ganduɗa heewi e nder landa APR ɗon noon hanki ƴewtidama commission joguiɗo ko faye needi hanki ɓe ndenti nde ɓe ndenti noon ɓe jaltino mo ganduɗa kanko woni Moustapha Cissé Lo e nder landa APR ɗum noon saabi ɗum ko konngudi ƴaggudi ganduɗa Moustapha Cissé Lo wukkiti ɗum faani ɗum e wondiɓe muɗum e parti o kono kadi mataw tan Amadou goɗɗum ina suuɗo nder ko wayno konngudi o suutuno bale deya faanude ɗum omo ganduɗa kanko woni jaagorɗe joguinde ko faye cellal ɓalli e nder leydi meɗen ɗum ɗon fo suurti hande ko ganduɗa ete addi Moustapha Cissé Lo yaltinama e APR Amadou beele mawo jokku wonde ɗum sarɗiyanke to suudu sarɗiji leydi men to andaka taw ɗo joni to jaltingol ngol e jogori faadude e makko visiblement ko hunde ganduɗa nde ene soyna eɗen gandi so tawi neɗɗo waɗi démissionné lande walla mbiyen yaltinama parti ene heewi wonde ko parti o joƴƴinima toon donc so tawi ko joɗiɗa ko sortama tan ɗo joɗiɗa ɗo natta ɗum wadde haydara donc koye boowal joɗoɗa ene ɗamina so renaki o fayi koye ittede goɗɗo lomtomo en tout cas so tawi rewodirama walla rewama ko yewti ko ene kulle e mbiri goɗɗum ɗum ko Moustapha Diakhaté Moustapha Cissé Lo jaafa ɗon ene wayno konngudi muɗum wona keesi e laamu leydi Sénégal wona keesi e yaadi muɗum to banggue dawrugol wona keesi aussi e yimɓe ganduɗa ɓe ko opposant ɗi foof ni e mbaɗi koftidinde eɗen tiftoro nde hitande 2019 faani nde to banggue sumgoji men yimɓe fof ɗaminnoma mawo yaltu e oɗo landa APR ɗum ɗon yimɓe fof ko ɗum cikkuno hawre noon Allah waɗi hen rufi e ndiyam salligi beldal waɗaɓe joddi kamɓe hooreji maw leydi ndi ɓe pamodiri e nder hen kono tan ko guila 2017 hitande ujunnaje sappo e jeeɗiɗi hitande nde galle makko duppete toon to Touba e saaha élection ngaji ɓe noti toon guila nden Moustapha Cissé Lo ene tini e ɓandu muɗum wonde natti jogade ko wiyete légitime manam jogade doole e nder landa APR saabu eɗen gandi politique Sénégal no sifori ko divisé pour mieux régner no yimɓe mbirata manam tan ko sarde pour wawde laamade no hannirta ni eɗen gandi ko duyodiral mawgal woni hande e nder landa o landa APR saabi noon ɓurɓe famodirde ɓe jaada gona e bonnidde oya ɗum woni ko joli hakkude Moustapha Cissé Lo e ɓeɗo ɗum ɗon noon o ronki ɗum wawde mujde eɗen gandi mo no sifori ni o haali biyoje bonɗe biyoje aussi mbaɗama divisé to banggue WhatsApp ƴettoje bonɗe e ko way noon fewde farɓe ngomi omo ganduɗa ko Yaha Mbaye ɗum ɗon kadi aussi yiyama no fewi saabi noon ha commission mo ganduɗa kam tambikal ko wiyete banggue needi parti o yaltinimo e on ɗon landa kono en tout cas eɗen paadi Moustapha Cissé Lo e mbaadi ndi andirnodi ha joni jokkude saktude e jokkude kadi haalde biyoje bonɗe noon tigui Amadou ina faɗa tigui saabu Moustapha Cissé Lo kam ina konngudi mum koko ñaaɗi Amadou goɗɗo badɗo baɗe ñaadde ko toon to diwan mo Touba oɗo ɓiɗɗo gorko noon mo ganduɗa yette ko mini ko debbo caggal nde ferguita kanko noon o nangi ko miñum perguiɗɗo mini ko debbo o mataw tan o waɗi ɗum violé Amadou to ngel ɗon cukalel ala sona duuɓi jeetati Amadou ko ɓuuri hen hulɓinade ko ɓuuri hen hawnade woni cukalel ganda Amadou darake sona e duuɓi jeetati a ƴetta yete Amadou guutema juppa ɗum e ngel ɗon cukalel goppa mawɗo kellifaɗo mo ganduɗa ko kañum waɗi ɗeɗo gueɗe miñi mo ganduɗa ko kañum jeeɗuɗa yumma e baba
ɗum woni ko wiyete yobde ñamande nde ñamlaki cukalel ngel duuɓi jeetati so tawi hande woni koye fiirede sababu woni mawnum manam ferguiti neɗɗo goɗɗo kañumne no wayno fiirengol ɗon locol ene wayno ko hunde ganduɗa nde ina soofi yooɗani tengti kadi aussi eno jiruɗen kabaru o ni holliti wonde koko tolni laabi tati o waɗi ɗum violé manam o yani mum ko tolni laabi tati cukalel ngel duuɓi jeetati donc ko hunde ganduɗa nde koma neɗɗo yoora ɓernde koma neɗɗo vraiment wasa jogade jurum e bani adama nde wawa wadde ngal ɗo baɗal so tawi omo joguino doole walla omo joguino ko foti wadde mbiɗa sikki muñal ne foti wonde ɗo jomum ne foti wadde ko wiyete ko hono plainte walla rewde e gueɗe goɗɗe eɗen gandi leydi men Sénégal kono so tawi ko ala on joftotoɗa gueɗe mbaɗe ni wona baɗɗo jupɗa koye miñum mo ganduɗa ko duuɓi jeetati dong yarata ko innocente manam ala ko andi haydara mbaɗa ɗum ɗeɗo gueɗe kantoyde en tout cas no kem wiide ni tan so tawi ɓerɗe ne jokki yorirde ni en ganda to leydi ndi fayi ɗum saabi hande hay goto anda kala ko ari hande ɓurtade leydi ndi so hendu ari ɓurtat so nguleyki ari ɓurtat so toɓa ari ɓurtat so jangol ari ɓurtat waɗi ɗum ko ɓerɗe joori hankkadi hay goto ala jurum e goɗɗo on hay goto ala jurum e koddiɗo mum hay goto ala jurum e bandum moni foof ko waɗa ko wawa yaadude hakkille muɗum muñir ɗum gam saabu Allah muñir ɗum saabu hoddiɗo ala ne wayno wiyata kene eto yoptade te kadi to yoptoto ɗo kadi aussi hanani yoptede saabu guel ɗo cukalel hande ngel ganduɗa ko duuɓi jeetati yarata ene wayno feccere aduna muɗum enen wawi wiyede boni noon tigi Amadou feccere aduna mum boni koko ganduɗa heddito koye hakkille muɗum ha nde natata e nder leydi hakkude e hakkille kadi jignaɓe muɗum kono ɗo tan min kadanta e moɗon e ruɓindu jayndeli moɗon ko tottude won aadi janggo so Allahu lamdo jaaɓi e jar jokkude jarnude on subaka foof no jeeɓirton no mbaɗirton emen no mbaɗirton commenté ɗum ko ganduɗa kañum woni ruɓindu jayndeli moɗon ko bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussane heeɗanno ene banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat